kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yawo Piindi TV on calminama mone mon foof indi mum e yettode muɗum en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi men moɗon ko roɓindo jayndeji kala subaka ɗo e Piindi TV joni joni o natnen gonɗo roɓindo jayndeji jayde e leydi men e oɗo subaka hande ina wayno ngari koye on convocation walla mbiyen ngal kuccidiral jogongal lombade hakkude Ousmane Sonko e oɗo alkamisa hande yomo ganduɗa kan woni Mame Mbaye Niang toon to tribunal de Dakar jani ɗi garti hen kono kadi tobɓe goɗɗe ina tawte hen ƴettu jayde le témoin ko nden uddita damal e oɗo subaka jayde nde waɗi ko natal Ousmane Sonko e oɗon procès woni nder ñaworde ganduɗa ko lombide hakkude makko e Mame Mbaye Niang tawi noon kanko Ousmane Sonko o holliti wonde mawoya toon to tribunal e oɗo subaka alkamisa kono kadi o erima dendagal Sénégal naɓe kala e kuɓal ha tengte ɓen ɗon militaji makko saabu wiide makko ina wayno tan ko ɗum procès mo ganduɗa ko procès public manam kala neɗɗo ina harto jini wawa tawede ko yewti on ɗon procès on tuma noon kanko leader Pastef o habri wonde hande ma gas nden ɗon fenade e ko yewti ko laamu ngu woni e fawdema ko e ko fati banggue alhaali on ɗon Prodac woni ko tumno Mame Mbaye Niang ñaami ko tolni e koppeje jonde e nder ngal ɗon gollorgal jayde Vox Populi ko ɗin ko ngude refti o wi tan kanko Ousmane Sonko wonde ko mawya toon tribunal kono kadi gasi ha laabi cer ko noddiri tappale woni tappale yagal no pulaar wiyata fof ma gas e oɗo subaka noon wi kanko leader Pastef o holliti wonde ina wayno ko hande tigi o gasnata e laamu ngu ha laaɓa ceera saabu maw notoyo kono kadi maw hollir toon gongaji ɗi ganduɗa ɗi ko gongaji goɗɗi ɗi tuumi o ganduɗa ko woni Mame Mbaye Niang e on tuma noon o erima dendagal ɓesgu Sénégal naaɓe kala e kuɓal nde garata toon to on ɗon tribunal ko noon o wi saabu o wi moni foof ina jogui happu e hattan wawde arde tawtorede on ɗon procès nde tawno ko ɗum procès public ko konguɗo Ousmane Sonko deftuɗen ina yaaji e hello nayyi e nden jayde Vox Populi jayde critique journal nden ɗon ne wayno ari koye nden ɗon ñawore Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang janenkoɓe mbi ko policier ji gendarmerie de oɗo saha hande darima ngam pied de guerre manam ina dari tigi keebi e nden ɗon haade nde ganduɗa ko tijjande ha tengte eral ɗi ganduɗa ɗi ko Ousmane Sonko erima ɗum hanki e nder page muɗum Facebook eri Sénégal naaɓe kala yo gar toon to tribunal janenkoɓe mbi ko police leydi men eɓe ganduɗa kañumen goni gendarmerie ɓe kala darima e oɗo saha dadima ngam huccodirde ɓen ɗon yimɓe Ousmane Sonko goɗɗum ko tawete hen walla ni mbiyen jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ari koye fannu goɗɗo kono waɗɗani on ɗon tension janenkoɓe gari koye hitande tan ko heddi ko e ɗin sumgoji présidentiel 2024 kono ɓe mbaɗi ko ɓeeto hitande 2011 e hitande 2023 ɓe mbi ko en tension manam ko hitande tension nde ganduɗa nde ina ɗeɓi yerodirde hitande ujunaji ɗiɗi sappo e goho e nde hitande ujunaji ɗiɗi e nogas tati woni 2023 ene wayi noon ɓe mbi ko hunde ɗemde nandude kono wonani gotum saabu opposition mbo 2011 o e opposition mo 2023 wona gotum to banggue konguɗi to banggue hono dendirgol yimɓe to banggue biyoje hani e banggue pellita ɗe ƴettetede ɓe kolliti wonde ko kiral nandude kono kadi certuɗi janenkoɓe ne pamminen e hello mumen tati e nden jayde l'observateur jayde besbi le jour kañum e oɗo subaka hande ne wayno
ari koye dossier mo ganduɗa o ko yilade holno ɓe jogori rentirde kamnodirteɓe le gauche sénégalais woni ɓen PS holno ɓe dentirta doole mabɓe e on ɗon tuma ɓe mbawa tindade ɗin sumgoji keddiɗi hitande wotere ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum jeeyi sababu noon jayni en koɓe binde gadeji bindol wonde ko la gauche cherche sa voix manam eɓen jiilo kamɓene doole mabɓe e daade mabɓe ko yewti ɗin noon e ɗen ɗon manam ko yewti eɗin sumgoji tijjadi ɓe kabri en wondere nde wayno AFP PS LD e PIT kañumen kala yiddu mumen tan hande o ko rendinde doole mumen to banggue politique ngam wadde moɓodira daro kono kadi mbawa nangorande mo ganduɗa kam tigui woni candidat poɗɗo o yahandeɓe e sumgoji 2024 e on tuma noon ɓe kolliti wonde ko ɗum tan peeje ɗe ganduɗa ɗe ko certuɗi ngam tindade ɗin sumgoji ha tengti e wabade ɓe ganduɗa kam woni hoore leydi ndi hono Macky Sall ɓe mbaɗi ko natal omo ganduɗa ko Moustapha Niass e waɓe noon e nder nden jayde besbi le jour jayde Sud Quotidien kamne arti e présidentiel 2024 ɓe mbi tan ko la gauche prend date manam ɓen ɓe ganduɗa ko heedirɓe to banggue nano politique leydi men Sénégal ƴetti pellital e darde mumen e moɓodirde ngam etade tindade ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko 2024 jayde en koɓe kolliti wonde ko gauche Sénégal nana eto yitude caggal ndeɓe carodirno e dumnaji jawtuɗi jayde Rewmi Quotidien kañumni e oɗo subaka ne wayno ari koye fannu goɗɗo dossier mo jogoɗen haalde e gueɗe rendo ɓe gaari koye on tentative woni tan yidde wadde ko wiyete déstabilisation du Sénégal ɓe manam yerɓinde leydi ndi e dillinde ɗum ha tengti noon tawi ɓe joopi hen ko ɓen ɗon guide religieux en manam ɓen tambiɓe galleji diine mawɗi leydi Sénégal jani en koɓe mbi ko gandede won pelle mbaabi caggal ɓesgu leydi Sénégal ene jiiɗi yerɓinde leydi ndi tawi ɓe jiiɗi rewnude ɗum koye banggue hono banggue galleji diine ɗi tawi noon ɓe jiiɗi ha joni ko fusde e sarde ɗin galleji diine e on tuma ɓe mbawa hebde sembe e doole ɗo e nder leydi Sénégal jaynen koɓɓe jañi hen enenne kadi mayen gartu hen e ko yewti e rubrique men fait divers e gasirde revue des titres jayde quotidien le quotidien oɗo subaka kañumne ari koye on présidence to banggue BIDC ko banque wiyete noon banque mo ganduɗa ko développement to banggue hono ko wiyete ko CEDEAO jaynen koɓe mbi ko Sénégal de janfama Sénégal le Sénégal trahi manam tawi reɗa ɗon ko leydi Ghana Côte d'Ivoire et Nigeria tawi ni ɓen noon kala diwti ngal nandiral cifude nongal itaw nadi sappo e jeenayyi woni 2019 ko ɗin ko guuɗi e oɗon janfa sifa muɗum kala ina yaaji hello joyi e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde stade quotidien ko ɗon guddirten hono kala subaka oɗon ñalawma hande jaynen koɓe gaari koye barotedugal leydi Sénégal ɗi ganduɗa noɓe mbi ko les Lions sans défense en mars contre Mozambique ko ɗum point d'interrogation namdal ɓe kolliti won noon ɓe tugni ɗon koye gañande on ɗon ɗin défenseur du central leydi Sénégal ine hen Abdou Diallo ine hen aussi mo ganduɗa kam woni Papa Abdou Cissé wondude Moussa Niakhaté Kalidou Koulibaly mo ganduɗa ko main forme jogui oɗo saaha jani en koɓe kolliti wonde on ɗon match mo ganduɗa Sénégal ine faada e lewru mars 2023 hakkude meɗen e dowla Mozambique gam tindade coupe d'Afrique des nations de football toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliti wonde ko beele Sénégal jogori yaade ngal ɗon e on ɗon match ko sans défense ko namdal ɓe mbaɗi kono ɗum ko janen koɓe garti e on prestation XXL wonande Pape Matar Sarr e on ɗon fuɗɗode makko Ligue des Champions hakkude mabɓe dowle Milan AC ɓe mbaɗi ko namdal beele Pape Matar Sarr wona kañum tigui woni star kesso toon to sports wonam tan ɓen Tottenham naaɓe janen koɓe ene jaññi hen Europa League horono kala ñande alkamisa hande ɓe mbi ko duel explosive ɗum ɗon noon ko hakkude ɓe ganduɗa kañum woni FC Barcelone et Manchester United e waɗi ɗi ganduɗa ɗi ko ponnoɗi kewnoɗi yiyeede mbiyen ko yewiti ko ha joni e toon to Ligue des Champions ko ɗin ɗon hande dokkodir rendez-vous toon to Europa League hollirde wonde tan ne wayno ko duel shot noɓe mbi toon to Camp Nou hakkude FC Barcelone eɓe ganduɗa kañumen goni Manchester United gasi ko yewiti e revue des titres e oɗo subaka joni no mbirɗen ni paaɗen koye gueɗe rendo woni fait divers fait divers men e oɗo subaka hande no mbiruɗen ni koko yewiti e on tentative mo ganduɗa ko yidde yerɓinde leydi Sénégal ko ɗin haalaji gummi e oɗo saaha tawi haalɓe kadi gona yimɓe fefindiɓe ko rewendiɓe ƴeewti ndi tawi fanno nana jokki e nder leydi men Sénégal ha tengti e nder réseaux sociaux woni ɓoggi karalle kese ɗe yimɓe hewɓe nan toon cuuta konngudi biyoji bonɗi image uji vidéo ji ine pewri ɗum e galleji diine e ceeremɓe leydi Sénégal wasorteɓe kono kadi tugnorteɓe kala e saaha haalannoɓe
nane kono kadi jofortoɓe taƴe ko ɓen ɗon hande e ñalawma hande o ngoni e joporde yoga e yimɓe janiyankoɓe walla won yimɓe suɗɓe kongude kabri wonde de ko won pelle e oɗo saaha hande en jiiɗi wadde investir manam nadde nder leydi Sénégal walla ni naati nder leydi meɗen ndewi caggal ɓen ɗon sukaɓe ndewi caggal yoga e yimɓe tawi ko leader uji politique walla ni yimɓe gandaɓe ko waɗoɓe influencé ina kaala yoga e konngudi tawi fayi koye ɓen ɗon seremɓe e on tuma noon ene jari wadde alerte manam ina jari rentinde erade ɓesguji leydi Sénégal gila dawa dawi mbiyen Sénégal ne wayno ko oɗo fannu wowi ko oɗo fannu andi woni wabade caggal ɓe ganduɗa ko mawɓe galleji diine so tawi kaali yimɓeɓe ndewe hende tawno ko kamɓe gandinta yimɓeɓe laabi mumen jangguin ɗumen qurana kalan ɗumen diine ɓe noon hande so tawi goni cible e ɓesgu leydi Sénégal tawi woni caggal ko won e yimɓe ganduɗa ɓe gummori en ko toon to caggal leydi ina jari rentade ina jari rentinde kono kadi ina jari yewtidde ha ƴeewe holi ɓe holto ɓe gummi holko woni yidde mabɓe e holto ɓe mbambi e holto ɓe jiiɗi nawde leydi men Sénégal eɗen gandi ko maha ɗo guila duuɓi temedde walla guila duuɓi ujunnaji so tawi wiyama ene bonne e nder hitande wotere tawi foof fandare nde ko sembe dawrugol walla yidde hebde lefol laamu ɗum noon kadi aussi mbiɗi sikki wonko jarani e on tuma responsable o walla mbiyen responsabilité o ina waɗɗi moni kala ina waɗɗi an joom galle o ina waɗɗi an yuman galle o ina waɗɗi an chef d' entreprise o ina waɗɗi an imam o ina waɗɗi an aussi gardiɗo dawrugol o ina waɗɗi an opérateur économique o nde tawno so tawi Sénégal boni ma bonan dendagal ɓeɗo foof e on tuma noon wota hay goto jaab ɓe ganduɗa ko yimɓe ummoriɓe caggal leydi ina bonna ko wonno ɗo henna ko awa duuɓi temedde kitali e ñalawma goto wiyeni itte ha laaɓa ceer ɗum noon galleji basorɗe nanɗo galleji ɗi ganduɗa ɗi ko jangguinoji tindinoji pindinoji eɗen gandi eɗen ciftoro konngudi Mamadou Aziz Sy Malick en Dabakh en eko nandi hen so tawi leydi ndi fuɗɗima jiiɓade konngudi mabɓe hay sono tawi ko banda fawa yimɓe keeɗi ina ndecca so tawi kadi ko konngudi Serigne Touba e khalifa muɗum lomtiɓe toon ɓe so tawi kaali yimɓe ne keddo hen so tawi ko konngudi Madina Gounass Alhaji Mamadou Saydou Ba kono kadi e ceerno Ahmad Tidiane Ba so tawi kaali yimɓe ne keddo hen so tawi ko konngudi Cheikh Oumar e lomtiɓe galle mumen kala so tawi kaali yimɓe ne keɗo donc noon so tawi konngudi walla doole walla sembe ummima caggal leydi ari walla ni mbiyen banggue goɗɗo ari naati hakkillaji ɓesguli ɗi rewni ɗum e ɓogui karala kesɗi ɗi yiiɗi wadde déstabilisé leydi Sénégal moni foof ne foti salade riwta ɗum tene kadi wiya ɗum heƴata ɗo ɗum wonta ɗo ɗum amnata ko ɗo nde tawno eɗen gandi so tawi ɗiɗo calɗi kelama caaliki koye dow meɗen mabbata yo Allah faabo yo Allah dandu leydi Sénégal danda Afrique danda dendagal julɗo kala e neɗɗo goɗɗo kala ɗo woni e nder jogli windere nde kala e kuuɓal ko ɗi konngudi guddirten kono hade nden oɗon gandi oɗon jogdi rendez-vous e Thiat Show Mansour Sow eɗen gandi mbaɗowo golle payidinde ɗo e Piindi TV e toon to Piindi radio omo jogde mo rendez-vous le 24 ko aljuma hawrata ɗo e Dakar toon to Thiaroye mbiɗa sikki so tawi mi jumani no wirno kam ene wayno tan en tout cas on ɗon rendez-vous nangue ha tiiɗa ko ñande aljuma nogasene lewru février toon to Guédiawaye inchallahu rabbi onon kala ɗo nodda e keewal e peewal Dakar e ko taari Dakar Sénégal e ko taari Sénégal rendez-vous moɗon e Thiat Show ari men e roɓinde jayndeji so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma yen gone jaam. ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma